Bongo kay hatanta walare non bandiraɓe monen mon kala salminama inde mun e yettode mun hande kadi ko ñalawma mawɗo ñalawma ɓurɗo mawde ñalawmaji nde tawno hande en joɗimo ɗo wadde numéro men gadano woni yewtere men witende gatamare mbol sikki so bandiraɗo pullo wiyaɓa gatamare enen hol ko woni gatamare enen ni gatamare holko nafata ɗum noon soɗon gandi gatamare dokke ɗum kelle bandiraɓe darne golle eɗen joɗodiɗo e plateau woni Racine Sall bandiraɓe ene gandi no wayi e milieu showbiz ko fati e nalankagal dokke Racine kelle soɗo beela koɗo men goɗɗo wiite ko Elage Djiby Wade ko nalanke gilla hanki taw hande siwa arde ene jeeya wurno wiye Sourey Dunde wuuro Amadou Gano ko nalanke baɗɗo fayida koɗo men goɗɗo wiite ko Sokhna Ba koto batte baɗgol mogoji woni théâtre ko fati e théâtre ko baɗo hen gueɗe baɗɗe fayida e paɓɓone Sokhna Ba kelle koɗo men goɗɗo wiite ko Saydou Pam ko cukalel kono ko waɗata ko nalankagal ko no bandiraɓe ke wiide ni ene yiyo ene memo te ko hunde wande fayida onne kadi en jeeya hoɓɓe men eɗen jogui koɗo goɗɗo no wiye Bingel Samba Lelle Siré Hammar ko debbo gawle baɗɗo fayida goɗɗo wiite ko Mamadou Thiam mo groupe Lasli Poulago ko yimata ko ne weeli ene jooɗini rewi lawol koɗo men goɗɗo ko Abdoulaye Ndiaye Ndilla ne jiya bow Samba e Ngudi Ndimayo dokkemo kelle soɗen beela goɗɗo wiite ko Ndeye Diara Gaye ene jiya dungele dole Samba e Samari wuro mbañe musi ƴewalali gandal modu ɗum ne weeli on mboɗo andi koɗo o ngana ene wiye Amadou Accel Gueye gorko mo nguyi kare kaje carte nammade waɗante mon présenté Oumar Doro Koumé 24 Kara oɗon beela mboɗo sikki hande noon garanten bandiraɓe oɗon gandi nalankagal remde fulɓe koko ɓooyi kono ko hunde hewde caɗele ene waɗi wiyoɓe haɗi nalankagal yettade ɗo forɗo yettade ko nalankoɓe mbaɗani fodde munen no potni waɗirde fodde munen woɗɓe mbi ala ɓe mbaɗi fodde mabɓe ko ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni hutorade koɓe mbaɗata ko ɓe goni ɓe mbaɗani ko poti ko wadde waɗi woɓɓe dariɓe banggue mbi ɓen foof mbaɗi fodde munen ɓe mbaɗani fodde munen ɓe ko ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e médiaji ɗi kañumen poti hollirde golle ɗe ɓe gollotoɗe joni noon haɗe wutte fondede jullare yataw jomum tawaga ɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe radio ji nan ɗo ɓe ɓe ganduɗa ko nalankoɓe nan ɗo ɓe ɓe ganduɗa ko humpiniɗe milieu showbiz nan ɗo woni ko wayno Racine Sall en kono puɗortoɗen ko holi on ko Elage Djiby Wade gorko mo Sourey Dunde wuuro Amadou Gano jifade salamu aleykum waaleykum salam caggal nde min calminma min bismima e nokku e yewtere nde ganduɗa yewtere gatta numéro mum gadano e somin mbima nalankagal rende fulɓe cikkuɗa holko jaggi ɗum ko ɗon puɗortoɗen holko mbiyata rende fulɓe yo caggal to Allah nelaɗo wurum e Cheikh Ahmad Tidiane e calmini bandiraɓe ɓe funnague hirnague worgo tawtoraɓe ɓe keɓa tawtorede ɓe foof sikki ala so tawi en jooɗima ɗo so tawi a namdimami ko namdeɗami ko ene jogui ko jaabimami hen saabu ene wayno nalankagal ɓooyi Oumar gila asli nalankagal hen jibitinnen ene gasa noon minen taw ko ɓoyani ko min puɗɗi hen ɓooyi ɓoyani kam won adiɓe min e digrane kono noon nalankagal ɗo yaranno ha joni ko ɗon yara sa namno ko waɗi ɗum ko noon mbiɗa andi hen hunde seeɗa woni hon ɗum woni hen ko ganduɗa woni koye amateur ɓe wonande fodɓe sodde leppi ɗi e fodɓe fiñuɓe ɓe mbiɗa sikki hen premiére tergal koye mabɓe fawi ko tawma wiide noon tagi mi wiide noon saabu mi yii minen e koye amen jaafoɗon e konngol ngol jogon haalde ngol so ƴeewama hitande puɗɗimen nalankagal ɓe puɗɗorinomi to banggue leƴƴi goɗɗi ɗi ko wayno banggue jofuɓe sa ƴeewi goto men fof hande wonko dañi e nalankagal wonɗo yette e nalankagal soko noon minen ha hande ene wayno minen e fuɗɗortoɓe joni ɓe minen poti e nder diine he holko saabi ɗum waɗi noon ala ko ɓosi ala ko yeehi ko nalankoɓe
enen min mbaɗa pourtant kasaraji men ɗi poti wadde ɗi min mbaɗa pijiroji ɓe poti wadde ɗi soko noon kamɓe amateur en ɓe ene jooɗi jogui keeri e nder pulaar ɓeɓe ngannduɗaa ɓeeɗo so tawi wiyama joni umatore commune fija ene jogui softede mawde yaade toon so wiyama Banguel no Elhadji Wadde fijeɗa wiran mbeɗa wawi Elhadji Wadde ɗon ene famɗina yimɓe pour min ɓaade haaltare nalankoɓe jimmanta ko leñol ngol fof mbeɗa sikki ala umatore commune ala Elhadji Wadde ala goɗɗo yimɓe fof jimmanta ko nalankagal ko pulaar jimmanta nokkude fof namtan koye galle goto ɗum noon ene haani kala hen nalankoɓe pijjo eɓe kaani yaade ɓe tawtori pijilloji ɗi ɓe notoraki nalanko fodde nalanko ala ɓe notori ko koye maɓɓe yo wano koye maɓɓe notini hen banggal ko on banggue kasetaji to ni so tawi wonti jalti ene haani weeli welani e pour sodde saabu ko leñol ngol yimana en est ce que welani neɗɗo pour sodde ko welani merci weeli welani tan ala sago ma neɗɗo sooda ene foti wonde ko tawna wiide noon tagi mi wiide noon ko weeli welani o ko wona di nalanko o ɓe codanta kaset ɓe codanta ko leñol ngol ɓe codanta ko leñol ngol ɓe piññata ko leñol ngol kadi gartan noon yimata ko pulaar laɓɓe ceer ko message uji waddoto ɗi ko nalanko fof ƴettuɗo jimol muɗum ene jogui message uji waɗata message uji ɗi fof ko pulaar fof koyo hoote nder galle pulaar pour min cikkumi fof koye nder galle pulaar fof ƴoɓɗo fof nawata koye nder galle pulaar merci Djiby mboɗo sikki on nani ko haali ko ɗum noon mboɗo andi en jatto o Saydou Pam caggal en guimima o mo ganduɗa ko nalanke mawɗo ko fuɗɗi ko ɓooyi joni joni pemɗen koye nalanke mo ganduɗa ɓoyani ko fuɗɗi kono ko waɗata ko ene memo est ce que aɗa yaadi ko jiɗi nalankagal ngal sayi angal wasi yarde yeeso ngal waɗi ko woodi heede est ce que aɗa jaɓiɗi bandiraɓe mi salmini on moni kalini mimo yettode mum oɗo émission gatmani so tawi oɗo débat ne yewte hen c'est intéressant mais grand Djiby so wi noon par ce que kanko eddi kami ar edi heewɓe no wirini on ko regi men jolfuɓe a yiyata puɗɗiɓe joni dañ ko goɗɗo enenen ken dañani ko to nanɗa mumen o ɓooyi hen to dañani ko jolfo dañi ko min noon no yirni vraiment noon jiirimi par ce que c'est vrai so tawi welani pour neɗɗo sooda en teddi seeɗa voilà neɗɗo koye halpulaar en mbi neɗɗo jibinta koko yiɗa kono sodata ko yiɗa eyyi mais e nder famoyam haalmo ko woni ɗon en tant que nalanke wonoɓe andi musique mettata sa ƴeewi musique mettata par ce que ma yi hoɗoɓe to ko instrument ji ɗiɗi mbel ma yi ganduɗa instrument ji mbel to message moƴƴani ma yim ganduɗa message mo moƴƴi to instrument ji moƴƴani bon pour min yimɓeɓe pamata oɗo tigui instrument ji ne moƴƴi sen nanganima saabu instrument ji ɗi wadde mo wadde feero tottuto message uji ɗi wadde ko sodete ko e nemo nanguiniraɓe ni min jiirimi tigui ɗum waɗat avancement o yi hoore makko o ɓooyi hen o ɓeydo won professionnel mboɗo sikki on nani ko Saydou haali joni en ɓennet o mo ganduɗa ko Rassir Sall mo ganduɗa ene humpiri hande ko faati e nalankagal ɗo ene ɗo e caggal leydi foof ko neɗɗo mo ganduɗa tabarakallah machallah Racine koɓe kalɗo henno ko ene waɗi woɓɓe ni wiiɓe wona ɗum ni woni ko haɗiɓe yaade woɓɓe mbi haɗiɓe yaade ɓe keɓiren koye lobbudu wotu lobbudu ganduɗa ɓe jimanta tan ko fuuta ɓe jimanta tan ko halpulaar en so tawi a ɓehi an hoorema beele ko ɗum woni ko jiyata walla ala a jarama Oumar yiɗi foof ko salminde bandiraɓe yettude Allah aussi yettude jinnaɓe question mo mbiɗa o yiɗi fof haɗa haalde makko ko émission taw kalanmi ko fandare nde jinnoɗen ko ɓooyi Allah addi ɗum ko joni yettude Allah no feewi e ko faati kadi no gandirnomi no darbiɗa e radio par ce que heewi hono ɗiɗo débat ji mbaɗama e radio yimɓe keɗoto so wonti ko hen keɗo ene jeeɓa aussi ɓuuri fewte ko ƴeftuɗa ko tan juɗɗo jaajɗo par ce que guidirɗa wiide ko fina tawa meɗen ganduɗa haala nalankoɓe meɗen en gaddiɗo théâtre donc sa ƴeewi ko gandi meɗen hanki ko ɗum surtout maaɗi tembo ƴeftuɗa o te kanji foof kala hen ko ƴeftuɗa ene jogui probléme hen ko kamɓe wonɓe hen ɓe liggoroɓe nder ɓe walla enen liggoroɓe nder ɓe ko jiɗɗa wiide exactement nawi ar hen gueɗel gonguel ngel koko français wiyata consommateur ko wonɓe waɗanteɓe ɓe kapeɗel ngel koko faati jayle ɗe naweɗel ngel ɗon gayniranmi o producteur uji ɗi producteur noon omo wawi mbaɗo produire mbaɗo théâtre
ene wawi taw ko ballowo no mbaɗirɗa tableau ma taw ko tableau pulaar yalta ɗum ɗon fof nandata so mi arti e ko to gaɗɗirinɗa ɗum ɗo woni musique o musique o omo waɗi gueɗe tati caɗele makko woni holɗen exactement gueɗel gadanel ngel ko yimɓeɓe ene mbawi waytade no feewi tawi jaɓani ummade ko gonno hanki ɗo gara hende jiɗɗa wiide mbaɗa andi kay ko idi fof ko neɗɗo o ko woni ko yo nanngu ɗum o titoro ɗum no feewi o anda hoore makko d' abord kanko baɗowo musique o so andi hoore makko o yaada e jamanu makko hande heewi ko mbaɗɗen eɗen kewi wiide jolfuɓe wona jolfuɓe tan jogui ko probléme jolfuɓe hande musicien joguiɗen probléme ɓuuri heewde e meɗen par ce que jolfuɓe fof ko yimoɓe pratiquement ko yalti ko heewani e jolfuɓe heddiɓe ɓe ngala ko ñaamiɓe ene kewi enen en kewani kono ha joni eɗen jogui probléme par ce que probléme aroy hen ɗum ko question goɗɗo woni yimɓeɓe mais musicien o d' abord il faut o jaɓa hoore makko o anda ɗum ɗo ko liggey makko sa waɗi ko liggey ma tan a hokkaten fayi ɗum ha timma a wawa ñallude yaade e nder wuɗa aɗa ƴeewoya yimɓe jamma mbala ɗanade mbiya yawat créé ko moƴƴi je suis désolé wawa won ko yaani création o ene manque yimɓeɓe ɓe liggaki liggey mo pour liggade o hande sa heeɓi musique pulaar fof sa heeɗimi hen goto heeɗimi kam fof waɗi ɗum ko e liggaki noon pour liggorade ni bawa mal joguimo lawol mawru fuuta ala ko ɓuuri hewde e pulaar ala ko ɓuuri wadde riche e pulaar e culture waɗani aduna mais pulaar culture no wayi wadde riche ni eno musicien ɗi mbayi wasde hewde ni goto fof yo ƴefti sasol kono hande sa heeɗima bawa mal janggo sa heeɗima demna jay billal walla a heeɓi ɓe ɓuuri mo gobi camen ko même sonorité ji nanɗa ko même tem dañata fof ko goto gueɗel goto haalta hen keɗoɗa goto cooda goto jeeɗoya goto ɓuuri mbasa bonum kalisma ɗum ko probléme 1 e musicien ji maɓe jaafomi noon mais ko lawol quoi par ce que ko hen gonɗen goto fof yo jogo gueɗal muɗum musique o eɗen jogui komi haali ɗum joni mi artat hen ko pulaar jogui ko ala leñol goɗɗol jogui ɗum ɗo il suffit que jarata mbiya min jarumi ko banggue awlude holno foti pufɗe gone nder awlude gasata yo ñinna ɗo on yaro oɗon banggue o ga yaara banggue lawɓe o ga yaara to ɓe ndenta wona musique pulaar taw goto fof ene hoore mum ene wuura hen famille muɗum on ko première chose deuxième chose o ko public o ha joni enen nanguiɗen nalanki ko golle puyɗe mo yiiɗa liggade mo anda ko yahata ko fijir tan woni ɗon fijir noon woni yaade no fiddoya e affaire ɗum noon wona lalanki tan ko hay mbaɗo théâtre o désolé ene jogui on probléme hay mécanicien o hay chauffeur o d' abord ko pine meɗen e gande meɗen ok d' accord ala hen dillowo e pinal wiyete ko oɗo o heñaki par ce que o yiiɗa wadde liggey mus o woniri ɗo ko pijay rewɓe wonde worɓe walla rewɓe ne pijay worɓe ko goniri ɗo tawa sa ala culture sa ala ko ɗariɗa e culture a mayat aɗa hucci sagal tant que population yimɓe meɗen ɓe pamani ko sa jogaki gandi a anda hoorema a wawa yaɓa e nokku sa yeehi e développement kala hande wiyetenoɓe ko tampuɓe hay canki mi hokka tan mi wasa woɗoyde japon nde waɗa bombardé 45 hande so yimama goto soɗo garani troisiéme ko ɗiɗam e ɓurɗo wadde développé hay nokku ɗo jahani koye culture maɓɓe tan ɓe nofti ɓe mbi yimɓeɓe ron kala mo wona japonais on aɗa meɗen kala timbo hoore mum yo waɗ ɗum ɗo ñamaten koko meɗen guurɗen koko meɗen keɗoten koko meɗen ñamaten koko meɗen hande Allah hokkiɗi koɓe keeɓi fof oye hen tan mbawɗen puugirade pour ɓamtade noon tant que a ala culture a ala gandi a yaha nokku ɗum ko probléme meɗen troisiéme chose o koko fati ha joni e artiste uji aɗen mbiye radio ji ɗi walla télé ɗi ballani ɗum saɗa waɗa la même chose mi haali ɗum nani ko même chose consommateur o soda fof gueɗel gotel radio o so ƴeftimo o yiiɗi ko dañce hen so waɗimo promotion o yiiɗi ko kanko ne o dañce hen so mbatta ko goto o ƴefta goto oto oɗon fof mbatten ko goto gueɗel gotel o ƴefta goto o stampinde hoore makko stampinde hoore makko so ƴefti baaba mbal waɗande musicien ji o sohlani musicien gonɗo par ce que ko waɗanno e musicien ji goɗɗi e tampere so heɓi ɗum e bam par ce que fof gorum yimɓeɓe keɗoto ko baaba mal par ce que yimɓe fof nandi ko mbaɗata tant que yimɓeɓe cuusani deedi gaɗa liggade jahara césaria évora o anda ko hedde 98 en te ko tañirama 98 99 ko ndeno dañi disque d'or te omo ɓami yimde ma on 40 tan caggal o meeɗa dañani hen ko ñaami sa yima hayde o dañi disque d'or nde ko tampuɗo par ce que o ɓooyi e tampere ha finalement nde o anda o dañi hen nde
no boyi tampere ko yawa iwte den yimbe gandi mo kala jaada e Afrique e Europe e monde nandra ko mi yibe o mo yiba o jaad o jabaali wottude ko wonno ko o anti dum do so rewi hen to wutar so mayan ko ar yimbe non en jogi cadele aussi cadele de ko awa wiide aussi ada liggo ada wana musique ka jom galle ka walla ka daminado choix sa feli tan ko musique o choix jabaawo wiete no fof hande tew hade kedda fof sa wi non il faut mi hokka gallami ko jani il faut mi jogo dabbu il faut mi jogo galle jon wa yadde musique taw musique ko kanyum hokkanno ma daya dum na ba il faut nyaaba daya gondum sa wadi gondum musique ala fa rembuti wona musique tan culture ele hira kala kada bada o hen kay ene felli culture o wada waddu non ka dado sa wadi hen gondum yahara mi sekki boy tawde data ko ar en garto e point ji goddi di ko wiide tan bendiraɓe vraiment yo Allah hokku en ɗum ɗo ɓooya par ce que débat ji hono ɗiɗo heewi ko yimɓe ne nana ɗum e radio wona heewi yimɓe keɓtoro mais hande yimɓe ko jamanu tele yo Allah wallu en juuta bandiraɓe fuurankoɓe e walla fulɓe ene keewi en jogui gande kewɗe e faare ɗum ɗo enen ken almuɓe tan yo Allah hokku en hawrude hen e gueɗe goɗɗe aussi so débat o ɓooyi ne hawrude e gueɗe goɗɗe sen gimmima sohna ba noon dokken ndey jaara gay debbo mo dugue dole waɗanen morceau goɗɗo on sang garten e plateau sohna aɗa mine arde ko gonɗon koye dow mum ko feewi koye théâtre caggal koɓe kaali ɗo henno ko en tant que artiste allen hol yiyande ma hen adi fof salmini mbiɗa yetta Allah e nulaɗo mbiɗa yettanaɗo koɓe kaali ko won hen ko ngannduɗa enen fof en jiiɗum kala gonɗo e lewinu ɗo ene yiiɗen ɗon caɗele wonko salani ɗo joni sa ƴeewi ko ɗum gonɗo woni won ɗum o wi naalankoɓe men poftaki e ñallatiyade kiira gara sa artiste jam ari lenɗa sa yaltini kaset mbiya yawa ko on jam nani sa yi kadi yimɓe ɓe to haɗi hakkilam tan kalanmi won hen yimɓe ɓe jawiɓe par ce que neɗɗo saɗa ara mum ñande fof naalanke foti ko sabde seeɗa nani ko gonga noon caɗele peut être ko caɗele nanataɗo henani mais so tawi a wakkima hodduma walla a wakkima guitare ma ari a yeehe neɗɗo hokkama janggo kadi jaha goɗɗo mbiya hokkam ɓawa janggo jaha goɗɗo mbiya hokkam enen haalpulaar en jawi yewade neɗɗo mais ɗum kadi koye gandi men jeeya noon c'est ça ɗum kadi koye gandi men jeeya en est ce que ɓe mbawi ɗum salade kadi mais ɗum kadi sa wi aɗa waɗa ɗum kadi aɗa waɗa musique o a ɗeɓat dañi caɗele seeɗa par ce que yimɓe ɓe gonɓe pamani peut être enen wonɓe ɗo hannde eɗen paama ɗum mais wonɓe ngannduɗa pamata ɗum ɗo ɓe garto sa yaltini kaset naɓe gona yimɓe ƴeew o coon hay jongi tan mi yi ɗum galle kaari no wakki guitare mum no ñaago enen e koye men gaɗato wiide noon neɗɗo donc sen mbi noon neɗɗo sabu enen ma neɗɗo tino hoore mum anda hoore mum no wawa tinode fami ko enen gadi famdinde naalankoɓe men par ce que naalanko ma o yaltinat hunde gona e jaltata fija gona wiide ɗa waɗa wona ko on fijo ɗo eɗa jiɗi waɗa ɗum darnani mbiyaade sino ko kaari man yaade donc an mbeɗa sikki a yiyani hen leñol ngol jiɗa hen wonde hoore gueɗel ɓinguel ngel sal haali ɗo naalan wi naalankoɓe sa yiiɓe ɓe jimeta ko ɓe mbaɗata ko ɗum walla taw musique o welani mais nde sikki sa yi neɗɗo wi musique welani keɗoɗa tan ko jimowo heɗaki riisoɓe mo ɓe par ce que kaset wawa waɗede ha gasa taw hoddu ndu welani guitare o welani kora o welani walla buuba o welani walla goɗɗum dan ɓen wawi wasa welde mais ɗum ɗon magal mais so tawi an keɗoɗa tan ko jimowo heɓat a hetta ko instrument donc a wawata hen dañi nafoore mais aɗa andi won naalanke gonga ko naalanke ko hongata ko fof wiyete ko hen jeeya kono noon yimɓe jiyatan ko jimowo wona yimɓe ko ɗum tan jiyat mais wonɓe ganduɗa sono keɗo wonko keɗoto e par exemple min mbaɗa yiɗi guitare mum min so mbaɗa heeɗo musique guitare ɓuran wawa heɗade